haalanam hande no fuɗɗo ina fuɗɗoro fuɗɗode sabu hunde fof ina jogiiɗo fuɗɗi wadde ma en kaal fodde ko nanɗen wiyama ko ɗo fulɓe iwi iwde ndi koni jiilandi yiiliɓe ɗum ɓe ko ɓuuri hewde hen wona fulɓe boom jiili andude hoto fulɓe iwi won winduɓe defte kewɗe kaali iwdiji fulɓe tawi kamɓe winduɓe ɓe koɓe espagnol en woodi koɓe kaali e tarikh on hono wiyeteno iwdi fulɓe ɓe mbi fulɓe kay ko leñol yimɓe raneɓe ɓe bindi ɗum e defte mabɓe ɓe joɗɗini kono woɓɓe mbi hoɗo ɓe pawi ɗum ɓe mbi kamɓe ɓe pawi ɗum tan ko leñol yimɓe raneɓe wonnoɓe e nder Europe peri no pergoji mbaɗata naati e nder leyɗe Afrique on saaha ko leydi kewdi nangue weeyo wongo e Afrique ngo nangue sumi ɓalli mabɓe guri ɓalli ɗi mbaylima ɓe ɓawli kono koɓe yimɓe raneɓe ummiɓe Europe ɓen joɗɗini ɗum ɗon jaggue naati woɓɓe ɓe mbi ala ngol ɗo leñol koɓe arabeɓe ɓen bindi e ɗemɗe mumen mbaɗi defte mumen lelli mbi fulɓe ko arabeɓe ɗum ɗo ɓuuri jaalade e yogaɓe e wona yimɓe woɓɓe mbi ala fulɓe gona arabeɓe tigi tigi soɓe ƴeewama mataw tigi koɓe israéliyankoɓe koɓe judéo syrien en woɓɓe mbini ɓe mbi ala fulɓe ko enɗo en kanne ɓe jiili dalilaji mabɓe ɗo fulɓe ɓe goniri enɗo ɗo haɓe jogui hen faama muyaji ɓe joɗɗini yimɓe woodi jangguinaɓe ɗum mbaɗi ɗum e haqqillaji mumen ha ɓoyi woɓɓe gari kadi mbi ala ɓe nomin jiiri ɗumen ni ko ɓuuri raɓɓidde koɓe farisiyankoɓe jeeyaɓe leñol biyetugol perse umminoɓe e nder leydi perse ina cari e nder leyɗele arabeɓe ndewi hen ha naati leyɗele Afrique ko ɗum tan woni ko woodi gonga ko ɓe jaggi hen ha tiiɗi woɓɓe mbi ala ɗum ɗon ina fengiɗi ɓe so ƴeewama tigui tigui ɓuuri labde ɓe ko berbere en koye leñol berbere raneɓe yumɗuɓe ɓalli kono noon ɓoygol mumen e nder Afrique jillodirgol mabɓe e leƴƴi ɓaleɓe Afrique naaɓe gaddaniɓe mbaadi ndi wayliɓe goni hakkude ɓaleɓe woɗe ɗon sen gari ɗon mani ciftor gorko pullo mawɗo gandaɗo biyeteɗo Amadou Hampâté Bâ Amadou Hampâté Bâ wi fulɓe ko raneɓe so tawi ɓe goni koye nder Afrique ɓe kodde leƴƴi ɓaleɓe koɓe raneɓe o wi kono noon so tawi kadi ko Europe ɓe goni ɓe gonde leƴƴi Europe leƴƴi daneji ɗi on saaha fulɓe kadi ko ɓaleɓe wadde ma en laaƴo ɗon ƴeewen ko yiɗi wiide ko sa naati e nder leñol fulɓe ngol aɗa yiya ɗum won hen ɓe garata jiiya ɓe dawni ha mbawa jaggude haqqille ma oɗo kay koye arabeɓe tigui o jeeya kono ma wood hen mo jiiɗa tawana ɓawli ha miijoɗa mataw koye serraɓe ni o jeeya wadde ko Amadou Hampâté Bâ wi ko hande o ko ɗum ɓuuri labtude e leñol fulɓe raneɓe nane mabɓe raneɓe ha dawni tal woɗeɓe nane mabɓe wojjuɓe nanduɓe sapalɗo kono ɓaleɓe kurum ha jogui ɓaloyol ɓaleɓe Afrique naaɓe heddiɓe ɓene kay ina e mabɓe sen duttitima de banggue tarikh mabɓe ma en taw won winduɓe won gueɗe kolloje ɓe koɗi e Afrique ɓe tawama e Afrique won hen ko wiyatma kadi won hen honnoɓe e nder leydi en ɓe hen kadi ko holluma ɓe koɗi tigui e nder leydi Palestine gorko goto biyeteɗo
professeur Harilotte ene windi deftere wotere wiyetede l'extraordinaire l'aventure de Peul octobre novembre 1958 présence africaine au Paris kala mon jiiliɗo ɗum no gande ɗe jiilete hande ɗo ma on taw ndeɗo deftere ndeɗo windande ina woodi sa yi toon may taw Harilotte wi fulɓe duuɓi ujunnaji jeetati ko wiyete 8000 ans avant Jésus Christ duuɓi ujunnaji jeetati haade annabi Isa jibinede fulɓe konno ko e nder Sahara ɓe goni e nder Sahara o holliri nate kolloje 4 ina gone wimballoji o holliri hen hoodere wiyetede Fadduga Ndaw o holliri hen boddi ndi fulɓe mbiyata Camaba woɓɓe mbiya Canaba ha holla wonde ɗo ko kamɓe ɗi konnoɗo kono kanko Harilotte o wi fulɓe kay aduna o fof jaaɓi fulɓe ko aynaɓe wondoɓe nayyi e baali e beyi e pucci e gueloɗi kono noon boddi holko yahata hen o yuniti kono sagguitimbo ko gorko goto mo kalɗen nane biyeteɗo Amadou Hampâté Bâ wimo wota ɗum woɗɗinoyima ha miijoɗa aɗa itta miijo ngo mbinoɗa ngo wonde ɓeɗo ko fulɓe tigui konnoɗo Camaba ko boddi kono ko boddi ngaɓandi aynawɓe ko boddi ndi ganduɗa kala ɓi pullo so hawre mayri aduna muɗum feewi ko wiyete jawdi kala ko sohli hen o heeɓi ina woodi goɗɗum mbiyete ɗum kumen hay boddi ndiɗo gondi ɓe hen mbi hoodere nde holko yahata ɓe to mbi hoodere nde nde wiyete ko étoile David ko annabi Dawuda rokkuno nde ɗo hoodere fulɓe ɓe mbi hoodere nde wiyete ko Fadduga Ndaw holko addi hen ndaw nde ummiɗen e wittoji hitande 1992 nde musidɗo moɗon dadi ha tiiɗi wino yaaha yiiloyade iwdiji fulɓe ha mi anda min hooram holko woni sababu mbeɗa nana ko gurɗiɗo pullo haala pullo bandum heɓɓito wiya ko kalɗa ko de min nanani ɗum kamɓe ɗiɗo fof ɓe mbiɓe kaali ko pular holko addi o haali pulal oɗo wi nanani ko kalɗo te ko ɗemgal ngal ko gotal ɗum woni haajam ngam yaade yiiloyade beela ɗemgal ngal no waɗi ɗemɗe ha heewi walla ɗemgal ngal ko gotal e on saaha mbeɗa nana helmere wiyoore walla konngol garwol tan yalta e saaha fof naata ɗofram e nder leydi Fuuta Tooro min mi wona pullo komi toorowo min mi wona pullo komi cubbal min mi wona pullo komi labbo min mi wona pullo komi maabo min mi wona pullo komi jawanɗo min mi wona pullo komi ceɗɗo Dono Sampate wino ƴeewa ɗiɗo leƴƴi beela ko ɗum leƴƴi ha heewi ceertude holko serdiɓe tawi koɓe leƴƴi holko woni sababu kamɓe fof ɓe goni leƴƴi kamɓe ɗemgal ngal kadi woni gotal mbaɗen wittoji gadoriɗen leydi Gambia jaaɗen leydi Guinée Bissau natɗen leydi Fouta Jalon e nder ndin woni mbiyeteɗi leydi La Guinée haaɗen leydi Sierra Leone natɗen leydi Gabo e nder leydi Guinée Bissau naɗen leydi Fouta Jalon garduɗen ɗi banggue hirnangue jaaɗen to Mudunangue jaaɗen to Sahal Mayri e Ɓaleri gonɗen hen to muddaji kewɗi eɗen bitta ngoɗo hellogo mbiɗen o udditi ɗum tawɗen ɗum e deftere Fouta Tooro jaaɗen ha toon battuɗen enen koye men noddirede pullo toroɗo e nder leydi Fouta Jalon kono jooɗiɗen e fulɓe oɗo wi min de komi jaalalo o woni ɗo Fouta Jalon ɗo o wi komi jaalalo
yaalal ɓe nani nder leydi Fouta Djalo o wi min de komi jaalala ko ɗum tawmi jewtinmi pullo goɗɗo o wimi min de komi girlajo mimi girlajo ha ɗo e Fouta Djalo ɓe mbi minen komi yirlaɓe goɗɗo wimi min komi ururo saare ururo yaade jaame mayri wittoyde jobbo Adama Elimane Siré Samba Demba Ali Moukhtar ɗo noddono yo hajju ɗum tawɗen ɗon leydi ndi e hoore mayri ɗo wiyete ko ururoya tawi rewe timboɓe yawti ɗo wiyete Fugumba garmi hakkude Soria e Alfaya mbawloji wuuro wiyetego Fatou Ya pindu subaka ɓe nawimi Aliouya hakkude Aliouya e Fatou Ya kollami ɗo jobbo Adama Elimane Siré Samba Demba Ali Moukhtar ɗo nodda yo hajju joɗime gorko goto suufiyanke biyeteɗo Ceerno Mamadou Bobo Hoolo to leydi Fouta Djalo diwan biyeteɗo Ururoya o wimi Ururoya ko leydi uruɓe minen komin uruɓe kono ɗo dewɗa ɗo pecciɗa ganduɗa hakkude Soria e Alfaya sa ruttitima banggue sahal jaaha laaɓe may taw yirlaɓe koƴi ɗon kamɓe jeeyi leydi ndi ɓurno darjude mabɓe ko biyeteɗo Karamoko Alpha Mbo Labé on woni Ceerno Mamadou Sellu Diallo ko taniraɓe Moussa Mawde Ila Yalaɗe Diaƴe kono noon may taw ɗon gorko ko darjuɗo no fewi biyeteɗo Alpha Yaya Diallo ko ɓeɗo tigui woni yirlaɓe Fouta Djalo mbimi min e hooram mi are leydi he cikkannomi uruɓe yirlaɓe yaalalɓe goni tan ko Fouta Toro kono noon ɓuurimi tigui tigui ha weede ko ñande min e Ceerno Habibou Sow Ceerno Samba Soumaré min jore nder werla mbemin kaala mbemin jala ha min kalde dognowo o heɓiti wi ɗum oɗo o mate an mate ka girlaji o wi ala min komi jenguel min ko min kaldo e moon heɓiti wi o kay nandi koye jenguel o darni oto makko tinani o wi wallahi komi jenguel min mbi jenguello ha e Fouta Djalo o wi wallahi komi jenguel kono noon ñande gorme Labé mbeɗa haala fulɓe sannaraɓe mbeɗa wiya koɓe wawɓe ko wiyete guisane no fewi woni toɓɓude toɓɓe leydi a haalana yimɓe won birnimi mbimi to leydi amen ɓuuri ɗum wawde ko wiyeteɓe sannaraɓe wadde ko ganduɗum woodi biɗomi professeur so ari ma haalane oɗo woni ɗo ko jangguinowo ɗo e lycée Labé kayne ko cannaraɓe mbimi noon ndeke pulago alaɗo ala ndeke fulɓe fo jiidi ndewmi ha tawmi fergoji Fouta Djalo ɗi ummi koye nder leydi Fouta Toro tawmi won hen ko beeli duyeɓe ɗo ɓe peeri ɓe woni duyeɓe nayi toon barinaɓe e jalluɓe won hen peeri ko ɗo e nder leydi Fouta Toro ina gandi ko taniraɓe Ila Yalaɗe Diaƴe won hen kono oɗo gorko biyeteɗo Haari Lodɗo wiɗo duuɓi ujunnaje jeetati haade jibinede Issa ɗo fulɓe konno koye nder leydi Sahara tubako goɗɗo américain biyeteɗo David Colson e ballodiral e musidɗo makko biyeteɗo Ale Campbell ɓe naati e nder o Sahara ɗon tigui ɗo wiyete Tassouli en Majeur en eɓe bitta kamɓene haɓe mbi fulɓe konno ɗo ko duuɓi ujunnaje 750 ɓe jaltini haalaka koye jayne wiyetede National Geographic ko jayde yaltore e nder wuuro wiyetego Washington kemmi jayde nde e date mo ganduɗa ko 1999 e nder lewru mois de juillet ko nden tigui yaltinno ndeɗo jayde ɗeɗo pine mawɗe ɗe David Colson e Ale Campbell mbanno e deftere mabɓe wiyetede Tour for African Rock Art ɓe jaltini pine ɗe ganduɗa tawama e ndiɗo wimballoji rewɓe morotoɓe juddu worɓe wonduɓe cumalleji ndiyam nayyi ina nata e wimballoji ɗi oɗo ne wi fulɓe tigui ko duuɓi ujunnaji 750 ɓe konnoɓe kono ko ɓuuri hawdemi e nder National Geographic jayde o wi
wi ɗeɗo pine ɗe min jiiɗo fulɓe ɗo e nder oɗo sahara o wi min jii ɗum e Asie, min jii ɗum e Australie, min jii ɗum e Amérique, min jii ɗum kadi e Europe. O wi duuɗe ɗeɗo fof nde yimɓe koɗi ɓe tawi ɗo ɓeɗo wiyete fulɓe koniɗo ɗo. ɗum addanimi min hanti guumu gamalde hawnide kortimi andu tigui tigui hoɗo mbawami ƴewde fulɓe. Kono tan yimɓe ɓe won jagguɓe haqqillaji mabɓe mbi fulɓe jeeya ko Égypte, min e hooram wittam jaɓani ɗum, mbeɗa andi kay fulɓe koɗe Égypte, kono noon wona ɗon woni hono nihande mabɓe, wona ɗon woni bambare mabɓe, saabu duuɓi ujunnaji jeetati tan Isa ɓuuri ɓoyde ko Égypte hoɗa ko. Kadi haalɓe ɗum ɓe ko andaɓe nder tarikh. Kono noon tan ari gaden mi yi windande muɗum no haala gorko arabi julɗo biyeteɗo Oumar Bounil Ash. Oumar Bounil Ash de ummi Madina Munawwar ina sara dihaade islam, ari ha Égypte ngabbi faade leydi Palestine, ari hakkunde nokku biyeteɗo Nazareth faade Galilée ɗo annabi Isa jibinaɗo. O wi min tawi ɗo gorko pullo goto biyeteɗo Aga, min nanne makko ɗo islam o jaaɓi. Kadi leƴƴi ɓe wondunoɓe fof o jamnina ɗumen islam. ɓe mbi Aga ko gaynako ne ata kan jawdi. Kono noon so wiyama noon e nder Fuuta Tooro walla Masina faade Jolof ha leydi Gaabu, so wiyama Agaɓe yimɓe fof no gandi Aga, tawate koye ne anteri jawdi. Bandiraɓe, tarikh holli men duuɓi ujunnaji jeegom haade Isa jibinede fulɓe no konno nder leydi Maroc, arde leydi Mauritanie ɗo wiyete Agjouz, diwanuji biyeteɗi Agjouz en ko wiyete yottade ɗo wiyete hande Taɓal Ngeloba. ɗon sa ƴewte ndima Maytaw yettima hanti arde ɗo fulɓe jawɓe konno e fulɓe uruɓe, saabu uruɓe ruba en ɓe mbiyata uruɓe riba. Kono noon tawɗen ruba o firataka yimɓe dowriyankoɓe e ɗemgal portugais. ɓen honnoɓe ɗon ɓe ɗo ruba ɗo ɓe hen mbiya riba arti ga ete nder leydi Saloum, nokku o innitirama toon, kono ko fulɓe aynaɓe koɗata ha joni. Ruba oye to woni ko e nder leydi Mauritanie ndi hande, kono o ga riba woni ko e nder leydi Sénégal, wadde ko fernoɓe to ɓe gaddi ɗi inde ndega. Wittoji men ina janana ina mbadda jeddi, ina kaala, ina ƴeewa beela fulɓe joguima ɓoygol ngol ɗo e nder leydi e nder monde o. Ha holli men kay arino e saahaji ko mbiɗen ko wiyete Taɓal Ngeloba ɗo hoɗino ɗon ɓiɓɓe fulɓe jawɓe, kono ɓurno wonde koɗorde mabɓe koɗo wiyete melga arde e lega ɗo fulɓe jawɓe ɓurno tawede. Wadde noon mbiɗen ɓulagu koko ɓooyi no feewi. ɓe meeɗi jeyde ummade Agjouz ha yetti Lodowi, saabu arɗo Samba Abdallah Sadigo honno ɗon ɗo wiyete Tichiɗo, ɗo wiyete ɗo mbiɗen ɗo joni Agjouz en ciri ɓe konno wonno ɗon ko arɗo Samba Abdallah Sadiga Sangre Boɗo. Kono on saaha ɓe mbi to banggue worgo ga toon ko rewo goɗɗuɗo, kono sa tacci maaje ɗiɗi ha maaje tati gara ga ete nder ɗo wiyete hande Jolof walla ɗo wiyete hande Jambour, diwan biyeteɗo Lodoyi, honno ɗon ko arɗo Sama Ndungu, oɗo arɗo Hammen Ndungu honno ɗon on saaha ne woni arɗo. Oya woni to arɗo toon to wiyete Agjouz e nder leydi Mauritanie, kono wotoɓe jejjit arɗo Yirlaɓe ne jooɗino on saaha ɗo wiyete no Kouballi, wuuro wattumi wiyede Magama ngo. Kono noon wotoɓe jejjita arɗo Diawɓe biyeteɗo arɗo Yero Didi, de Koli Tengel en gari ko ɗo tawi ɗum no hoɗi ɗo wiyete Jim wonno lamorgo mabɓe. Kono noon wotoɓe jejjita arɗo Woɗaɓe nani ga wonno Irkise, e wadde Pulagu ina wayino nder ɗeɗo leyɗele kamɓe tigui tigui canino cari ɗum jeyno ɗum. Mbiɗen kalten ko
fergoji ummima e nder leydi Sahara woni leydi Égypte en ummade leyɗele biyeteɗo Soudan hande o ɓe wiyete Tripoli ɓoygo koɗorde mabɓe de ɓe ummiti Égypte paamen en calaki fulɓe kodi Égypte kono wona ɗon kam mbiɗen woni koɗorle mabɓe wona iwde mabɓe saabu sa ƴewtidima deftere Alpha Abdoulaye mo Kahere wiyetede fulɓeya wondude tumutere wiyetede kale wala e fulɓeya yimɓe hewɓe nanino jewteɗe banneɗe radio rural laɓe kalɗen iwdiji fulɓe hoddunoɓe Misra wonnoɓe toon kodde Firawnu en ha tengti wiyete noon Rahuna Teppere o ha aroye jibinede annabi Moussa fulɓe kodde muɗum e nder leydi Égypte ndi ha pusguji bannoji haareji fitina hakkude Firawna e Moussa addanino fulɓe jibitade ɓe hen jeehi Palestine yaade makko kono noon ummitino Palestine kamɓe kadi ɓe jippiti e nder leyɗele baɗeɗe Afrique wadde ma en mbaw famde won fulɓe fernoɓe to leydi Inde to wiyete Beeli Dari nde mbaɗɗen witto Beeli Dari tawɗen ina woodi leñol endo en wiyeteɓe Darawije en wadde ko ɓen woni Beeli Dari naɓe ɓen fulɓe gari naati leydi Égypte ndi duuɓi ujunnaji tati e temedde joyyi caggal haade jibinede Issa duuɓi ujunnaji joyyi duuɓi ujunnaji tati e temedde joyyi wadde en gandi fulɓe gari tigui tigui Égypte kono noon wona ɗon fulɓe ɓe jeeyano saabu ko mbiɗen nane Magama en ko mbiɗen nane Meel en Melga en fulɓe koɗino ɗon kono ɓe ganda tan tigui tigui kode jawɓe ndendini pulagu ngu arɗoji ɗi e joom en foof ndendina mbaɗa laamu gotu mbiyetegu laamu Tekruur Tekruur ko laamu fulɓe kono addani fulɓe wattude wiyede won hen mbiya Tekruur yankoɓe ara ɓe bindi ɗum mbi ɗum Tekruur jeeyi ha ɓoye tubakoɓe gari mbiɗo ɓe wona laamu ngu ko yimɓeɓe hoore mabɓe mbiyete tukuleur en ɓe watino hinde walla pecce ɗiɗi ɓeɗo ko tukuleur en ɓeɗo ko fulɓe tawi noon ala ko fulɓe ɓe goni Tekruur en ko Tekruur en ɓe kadi goni fulɓe kono ko lefol laamu wiyeteno Tekruur de fergoji ɗi ummi e nder Sahara oɗo mo mbiɗen Tripoli en e nokkuji biteɗi Soudan en o wiyeteno Adrar ina tawe e nder leydi Mauritanie kono Adrar ina tawe kadi e nder leydi Algérie région goto e nder leydi Algérie wiyete ko Adrar kono région goɗɗo nene ga e nder leydi Mauritanie wiyete kadi ko Adrar e nder ɗiɗo Adrar uji ɗiɗi walla Adrar on goto pecciɗo hande wonti ƴelal yihade Algérie ƴelal gongal ngal yeyte Mauritanie to fulɓe ɓe ko ɗon konno fergoji ina ummo toon caggal jibinede Issa duuɓi temedde tati fergoji fulɓe ummima funnangue ina gara faade ga ete leydi Hirnangue ɓe keewi Fouta Tooro no feewi kebbini Fouta banggue Hirnangue ha yetti Waalo Barak ɓe koɗi e dande maayo cangol Sénégal ngol maayo Sénégal gam siftorde maayo mabɓe goɓe perno to Misra wiyetenongo Nil awoɓe no konno e dande maayo Nil ngo remoɓe no konno e dande maayo Nil ngo kono kadi deɓe gari ha e nder leydi Fouta Tooro ndi ɓe ciftori ngol ɗo cangol nandiɓe e koɓe jiino ko to leydi Égypte to ɗum noon woni aynaɓe ɓe e remoɓe ɓe e awoɓe ɓe huufi cangol Fouta Tooro duuɓi ɗi jeeyi ha tolnoyi ko wiyete 7e siècle hono 700 jibinede caggal duuɓi temedde jeeɗi jibinede annabi Issa fergoji fulɓe puɗɗima kadi ummitade e nder leydi Mauritanie hande ni no wiyete Mauritanie hande ɗo tawi ko jeeri rew wiyeteno hanki tawi ko koɗorle fulɓe gonno ɓe pera noon joni eɓe paata kadi funnaki leydi mbiyeteni Massina sa wi hande Massina yimɓe mbiyatma ko Mali kono l'ancien Massina o woni koye nder leydi Mauritanie won hen kodi hande ko safalɓe sa ari ɓe mbima nahnu hel Massina minen koye Massinankoɓe taw jomum ko safal ɓe peeri ɗon ɓe jaade jawɗele mabɓe ɓe naato leydi Massina gondi hande nder leydi Mali ndi kono won fernoɓe Adrar mo mbiɗen nane o naato leydi Fouta Djallon dari hande leydi mbiyetedi Sierra Leone sa namnima deftere tarikh mabɓe ɓe kollatma kamɓe fergo mabɓe iwi koɗo wiyete Adrar kono ɗo wiyete Tichit e nder leydi Mauritanie ha joni ko ɓen peeri e Tichit
ɓen woni jooɗiɓe diwan biyeteɗo Labe e diwan biyeteɗo Timbo e Timbi Tunni ɗo wiyete hande ɗo hakkude maaji ɓe mbiya ɗum Fugumba e Soriya e Alfaya ene waɗi gure biyeteɗe hono wiyete Timbo mo mbiɗen nane o kono mbiɗen kadi ne woodi ɗo wiyete Kollaɗe ɗum ɗo koye gure ɗe ganduɗa fulɓe ƴiwnoɓe leydi Fuuta Tooro ndi ko kayen tigui jano toon kono won fergo ummigo wuro ngo kalɗen nane wiyetego Kumalli wattugo wiyede joni Magama fergoji ɗi tigui jehino toon deɓe gari ɓe naati koye nder leydi biyetendi Mali hande ndi ittuno toon fergo fulɓe ngo ko biyeteɗo Makam Pateru Dialiga eɗen gandi worɓe mawɓe ɓurɓe ɓoyde e taarih fulɓe ko biyeteɗo Makam Sadiga biyeteɗo Sangare Boɗowal hono mbiɗen ko Boɗowal Makam e Mbolu Makam e Dialiga Makam oɗo Dialiga Makam noon ciwalli jaaji en kamɓe konno e nder Magama kono noon Makam Pateru Dialiga ferino e Magama kañum nayi fulɓe ɓe funnaki o nawi yalalɓe o nawi jawɓe o nawi fereɓe o nawi uruɓe o joɗɗinoy ɗumen fereɓe ɓe o joɗɗini ɗumen ɗo wiyete Kunari o joɗɗino gorko biyeteɗo Ibada Yero Paate o yeehi leydi Masina wuro wiyetego Keke o joɗɗin ɗon biyeteɗo Boubou Mayri Keke sammere nde ɓendi abbere welde hewde dakamme hewde barke nani Masina jibinama ɗon ɗo Magama ɗo wuro wiyetego ngo Masina wuro wiyetego ngo Keke on gorko windiyankoɓe e dartoɓe hoɗoɓe kolli ne gandi biyeteɗo Yero Mama walla mbiya ɗum Makam mbiya ɗum Yero Mama kanko on ɗon tigui Yero Mama kamɓe mbiyata ɗum Sila Maka Yero Dande toon to leydi Masina kono gado Kunari to Ibada Yero Paatede jooɗi yeehi ha ɓooyi Hamboɗeje Hammadi Paate jibina kayne kadi ɗon ɗo Kunari o laami laamorgo makko o joɗɗini wuro wiyetego Bogo woni laamorgo makko ɗo Kunari o jibinoye gorko biyeteɗo Guelajo Hamboɗejo o jibini biyeteɗo Ousmane Hamboɗejo ɓeɗon jooɗi ɗon ɗo Kunari ɗo kono ha joni fergoji fulɓe ina ummo e nder leydi Fouta ina paati funnague ha fergo wiyetego Makam Sadiga Diaye Sadiga peeri ɗo wiyete Barakna tawate hande koye nder leydi Mauritanie ɓuura woɗɗani diwan biyeteɗo Ɓoggue en ko ɗon ɓe konno o biyeteɗo Diaye Sadiga e Makam Sadiga wonno mawnum en ko biyeteɗo Yugo Sadiga kono ɓeɗo ɓe perno koye leydi mbiyetendi Termes laamino ɗum ko fulɓe wiyeteɓe termesankoɓe ko kamɓe tigui goni fernoɓe e nder funnague Termes o jippiti e nder leydi Tooro ɓeɗo gari joɗɗini gorko mawɗo biyeteɗo Mbolu Makam ɓesgu muɗum ari fergo ngo ari Diaƴe Sadiga ari e arde Bocar Birom Mbolu Makam o jeeya koye Mbolu Makam yankoɓe kono Bocar Birom wiyete oga wiyete ko Diaƴe Sadiga Sangare Boɗowal Makam wadde koɓe ɓiɓe baaba neɗɗo e ɓiyum kono joɗinoɓe ɗo joɗinoɓe ɗo ngoɗo wuuro ngo mbiɗen diwan Ɓoggue ɗo wiyete Barakna ɗo joɗino ɗon laaɓi ɗon ko biyeteɗo Yugo Sadiga ene jogui miñira muɗum ɗiɗo o wiyete ko Diaƴe oye to wiyete ko Makam nden Yugo maayi woppi debbo pullo kewɗo fayida no fewi mawɗo biyeteɗo Lelle o e hoore muɗum Diaƴe Sadiga ari ƴamde ɗum no yiiɗi hettude lomtinde ɗum e galle he ɓayre mawnum resno ɗum ɓe jii a gabdi mawdi nani wone oɗo debbo pullo ɓe jiiɗa o yalta galle o kono debbo pullo o wi Diaƴe hawrananimi ndesani ɗum woni poɗodiral ɓe jiiɗi ko yo Diaƴe res Lelle beele heddo e galle he saabu Lelle ko gabɗo laamu ha ɓoye Lelle wi kañum yiiɗa Diaƴe Makam miñiraɗo o ummi kayne ina tefa
lelle yo jab jaaƴe mawɗum resa ɗum beelo heddo e galle o yimɓe ɓe ganduɗa aduna o gila ɓooy ko ni tan way naaɓe yeɓe dogat tan koye hakkude enɗam mawɗam ɓe gari ɓe mbi jaaƴe mate anda haɗma hebbe lelle ko magam miñen ene ƴama less ɗum woni fitina metti jaaƴe no feewi addani ɗumen sababu ferde fergo heddigo mo ganduɗa gon ɗon e magam sa diga oyto mo mbino ɗen magam patere jaaligo ferno koye 9e siècle sa yeehe deftere wiyetede on empire pol au 19e siècle nde windi ɗum professeur Bintou Sanoukouya may taw hen windande o wi windi ɗum ko biyeteɗo Diallo Ceerno gonnoɗo ɗo ete duɗal jaaɓi ha tirde Sénégal Dakar ko on windi haala goto fergo kono ngoɗo fergo e wiyama joni de ngoɗo kañum waɗi ko 14e siècle lelle addi sababu makam e jaaƴe mbaddi makam wi kañum ko perowo ɓayre jaaƴe mawnum wawi jabde oɗo gorko oɗo debbo ko yimɓeɓe kaali ko mbina ndendinaɓe ɓayre o jaaɓi ɗum min komi perowo mi yaha woppa ndiɗo leydi jaaƴe mawnam nden o feeri lelle wi minne de mi heddotako ɗo jiɗmi ko jehen nden ɓe peeri ɓe gari ha e leydi Gadiaga ndi ɓe jawti ɓe payi Masina jaaƴe jooɗi ha ɓooyi kayne nimsa natani ɗum o wi min noon ɓeɗo yimɓe mbaddi kam e makam miñam makam feeri minne mi heeɓi hen gacce mi tawi koɓe kalno ko fenani saabu makam resani lelle hay minne kay mi feewi jaaƴe Sadiga feeri ha ari e nder leydi Gadiaga ndi hoɗi ɗon darni ɗon laamu muɗum woppi Fuuta Tooro woppi Gaato Jeeno woppi leydi muɗum mbiyetedu Barakna sañcoye laamu muɗum ɗo wiyete Gadiaga ɓe innitira fulɓe Gadiaga naaɓe woni fulɓe Gacak naaɓe hande e nder leydi Sénégal ɗo ma addan en hunde wonde nde ganduɗa eɗen ƴeewa sababuji ɗi saabu jaaƴe Sadiga yeehi ha yettima magam Sadiga yeehi ha yettima Masina darni ɗon laamu muɗum wi yiiɗi heddade koye nder leydi Masina lelle ko debbo hareji mbaɗi hakkude fulɓe ɓe e wiyeteɓe boobo en e leƴƴi bamarankoɓe ɓe jingui fulɓe ɓe gorko goto pullo ummi e nder leydi Tumbuktu to biyeteɗo Boubacara ko mbaɗannoɗo jihadi kono nani fulɓe bandum en nani ɗo yete kaɓe e haɓa e leƴƴi ɓaleɓe ɗi eɗo boobo en o ari o jinggani bandiraɓe makko fulɓe ɓe koye on saaha makam Sadiga itti lelle wi oɗo ko banam debbo mi rokkumama ndesa gam kadi laɓɓinde hoore mu ande o nawrano lelle gam yidde ɗum resde o resni ɗum Boubacar resi lelle yeehi jihadi faade gawu en ɓe mbi Boubacar yi artani heddi koye on ɗon jihadi woppiri lella reedu o jibini ɓiɗɗo gorko kono lelle felliti ferde naatoyi leydi Burkina Faso joɗɗini toon laamu o wanti debbo mawɗo laamatoɗo o laami laamu mbiyetegu laamu Liptako sa naati toon to leydi Burkina Faso may taw tubale o wiyete taballeji kewɗi nani cosa hande lomti e ndun laamu mbiyete noon laamu Liptako tawi ko debbo darno laamu ngu biyeteɗo lelle o inniri laamu makko laamu Liɓotako woni ɗon ha Ousmane Tanfodio darnoyi diine islam to leydi Nigéria jihadi yankoɓe ummi toon gari naati e nder leydi makko laaminoɓe lefol Liptako ɓe jaaɓi nadde diine islam o battini kadi innitiri lefol laamu mumen amiral mu'minin ɓen amiraɓe kamɓe tawɗen e nder leydi Burkina Faso ndeke noon fergoji ɗi en kaali hen ummiɗe e nder leydi Fuuta Tooro payi leydi mbiyetendi Fuuta Jalon hande o kono noon deɓe natat toon nde ɓe tawani toon Fuuta kamɓe nawi toon Fuuta fulɓe ɓen jotti e nder leydi ndi tawi toon koto leydi ndi no wiyeteno Jalon ko Dugu ɓe tawi yimɓe ɓe ko heferde kamɓe fulɓe ferɓe leydi Fuuta Tooro ɗo tawi ko islamiyankoɓe ɓe pembi ɓen
inde hesre wiyetede Fouta jalon o tokkiɗon woni Fouta jalon ndeke fulɓe Fouta ɓe toroɓe e fulɓe e Fouta jalon ɓe kamɓe fof ndeke koɓe fuutankoɓe to banggue lasli ƴeew ko mbiɗen joni kunari may taw ko magama fergoji mumen ummi may taw keke ko masina to fergoji mumen ummi ko Kumballi woni magama to leydi Mauritanie to wadde may taw Barakna jibinoyi laamu gongu darnoy ɗum hande to wiyete Burkina Faso kono woɗen jejjit fernoɓe ɓe woni Amadou Sékou to Masina ko gorko mbitenoɗo Boubacar mawɗo kadi jihadi yangue pernoɗo ɗon kadi ɗo magama ɗo ɓe mbi ko on tigui yeehi leydi Masina joɗɗinoyi toon duɗal Qur'ana koye nder ɓen jibinoya hen gorko biyeteɗo Amadou Hammadi Lobbo toon to leydi Masina mo ganduɗa kañum wonno bamum gorko gandaɗo e jihadi biyetenoɗo Ba Lobbo Bocar ɗum noon gaaci ɓeydo yaade seeɗa heɗiyankoɓe ne yama tawa dande Dono Sampate nde fuɗɗima hadde ɗum seeɗa loppiti ɓuuri yidde tigui tigui ko gaaci ɗi wadde ɗum noon gaaci yankoɓe mbaɗanimi gaaci ɗo sikki ala eɗen gandi gorko Diawo biyeteɗo Oumar Kassoum Dia jeeya toon to Polel Diawɓe ko ganduɗa ko dewi ndiɗo gueɗe miñiguel walla baɗiguel muɗum Dono Sampate no fewi kala ɗo keɗɗen saaha foof eko heewa appade toon gam hebde yewtidde meɗen haalande en gueɗe ɗe ganduɗa ɗe mbatten ɗe ne beelamo no fewi mbeɗa andi oɗo saaha emboni jooɗi embo ferliɗo galle makko ɗo omo huccite meɗen ina addana en miijade gorko deniyanke biyeteɗo docteur Ibrahima Ba onne kadi ko gorko jiɗɗo Dono Sampate no fewi kewɗo rewidade gueɗe Dono Sampate kono eɗen gandi Sall Mouhamadoul Bachir ganduɗa ko goto e lawakoɓe gueɗe kamko eɗen gandi ko ballodijo meɗen ballowo men saaha foof sen ummonima wittoji men waɗa e meɗen jawdi makko gam wawde yaade mbawen mbaɗode gueɗe ɗe kono eɗen gandi Diawo Dia Harouna Dia toon to leydi Burkina Faso jooɗi hande oɗo saaha oɗo gorko pullo kadi jaɓɓino men ko jaaɗen toon gam wittoji men mbaɗoyannoɗen o walli en hen no fewi kono eɗen gandi ɓayre yewtere men ko yahore tan ina rewindo gueɗe fulɓe ma en garoy hen kadi ko ɓuuri welde ko ɓuuri kadi wawde yewtude ɓeɗo worɓe ɓe kalɗen goto hen fof no jogui gueɗal eko kalaten koɗo sen gaari e wadde jewte ko fate e laamuji tooro battino tooro ɗi eɗen gandi ko omo kalɗen Mamadou Bachir woni joom titode sen gaare fergoji Diawɓe e tulagu Diawɓe en kaali oɗo Harouna Dia walla oɗo e mawni meɗen hono Oumar Kassoum Dia kono eɗen gandi kadi gorko deniyanke o so kolite ngella bana haale kay seɓɓe mum kanko gorko gonɗo ɗon biyeteɗo docteur Ibrahima Ba tawta ina wawi en wodde ko waɗi en hen saabu kamɓe fof ɓe ndewni yidde andude koye mumen goto hen fof ne yiɗi andu hoore muɗum bandiraɓe yeeɓoɓe Ayaw habrirde wiyetede 2STV eɗen fof eɗen ndenda jetten gorko pullo mo hinde mum woni ceɗɗo biyeteɗo Elage Ndiaye ɓoyɗo rewidade gueɗe fulɓe yidde hoore muɗum no fewi kala ko waɗi foof ina yeeɗa hen leñol muɗum
kaye mbarodi ndewri mbiyetedi Mariam Ndiaye ɗi saabu gurdi tan e ndewri ɗum en gandi ɗum e haaliyankoɓe e yimɓe sifotoɓe noɓe gurdiri ni hen goto fof ɗo woni ne wawi lomtade goɗɗo o kono noon eɗen jiiɗi wiide yeeɓiyankoɓe ɗeɗo golle ɗe gona golle neɗɗo goto oɗon ñaaga goto fof yo addu ballal mum gam ndeɗo yewtere wuura onon wonɓe caggal leydi ɓiɓɓe fulɓe jomen fayidaji mawɗi jomen ko wiyete fulla mawɗo nde jooɗiɗon e galleji babiraɓe kulɗon woto galleji ɗi yaade ha ɓooya ɗi maaya walla ɗi dappa mbiɗon yon jaltu naaton e nder ladde he jiiloɗon teddungal gartiron e galleji babiraɓe he gande toon to gonɗon ballal mone amen ko ƴewde ngoɗo aya habrirde so tawi wonko mbawɗon wallude hen so wona ittude ngaalu mum soodane hay sinno ko soodde kartal ngal ganduɗa ene wawa wonde e nder galle ma saaha foof ɓiɓɓe ma gandine wonde 2STV ko haalirde ɓiɓɓe fulɓe foof ko wodata garɗo tan woodi ko waɗi kono noon ma en ballodiri hen enen foof nafoore nde wawa duumade juuta ɓeɗo ɓiɓɓe fulɓe waɗoɓe gaaci ina ndewindi kono wiyete pine meɗen goto hen foof enen sohli ballal wallede gam wawde yawtinde ko waɗata ko ɓayrana weelo o yewtere meɗen haalanam ko yewtere arde anniyinde dadade ha tiiɗa gam yolɗude hujjaji leñol meɗen so Allah jaaɓi ma en mbaɗan ɗum jilluji gam yaade tawoya ɓiɓɓe fulɓe jogiiɓe gueɗal ngal ganduɗa so yaltinama ma yimɓe fof jii hen nafoore ina werti juuɗe muɗum e andinde yimɓeɓe goto foof no foti wadde feere witta lasli muɗum walla witta pinal galle bamum e lasliji tawaɗi hen so andani en ma en ɓos mbawen yaade tawoyen ɗum ha to nokku muɗum mbawen addude kollen bandiraɓe ko kalɗen koɗo eɗen gandi mbaɗɗen ɗum ko ɗisi wade kono ko wiyete morlel jiire kono tawino ko fergo tan ngo ganduɗa en kaali ummi ngo magama ngo tan fayi masina fayi kunari ina wawi waɗede jewte tati ha jewte nayyi saabu so gorko biyeteɗo Hamboɗe Jammadi Paate aɗa wawi wadde muɗum jewte tati biyeteɗo Sila Maga hen erdade eɗen mbawi wadde muɗum jewte tati kono yen gandu kadi kollite Ngella Ba nani ɗon ɓeɗo foof ko pergoji umminoɗe nder leydi Fouta toro jeehi leyɗele biyeteɗe Mandé sen naati e leydi Fouta Jalon eɗen tawa toon ko mbawɗen wadde jewte ko ina adde ɗo yimɓeɓe mbawa hen naftorade kono so tawino kadi jaaɗen ko e nder leydi Gabou e ma en taw kadi ha joni Pulago no jogui toon gueɗal ngal ganduɗa ina wawi en wawde famminde ko nafata en ganden tan noon ko nafata on e ko wawata wonde koɗe tamadirɗen ɓasodirɗen mbawen ɓamadirde goto foof wasa ɓammu bandum ɓama ɗum ɓattina ɗum hoore muɗum ganden ko leñol gotol ko woni gueɗal men e nder leydi ndi gonɗen ndi e leydi meɗen Sénégal ganden eɗen jogui enenne ko poɗɗen addande yimɓeɓe kono eɗen poti ƴewde ko yimɓeɓe jogani en ko e gueɗal keɓen gueɗal men ngal ha timma mbasen giftade gueɗe janane kono noon mbasen yeebade gueɗal men ngal ganduɗa ko enen jiyani koye meɗen ganden Allah rokki en e nder leñol men ko weeɓani saabu leƴƴi kewɗi so mbiyama ina jogui ñeñɗe ñeeñe mumen heewi haalde koye baylo ara e sakke ara e gawlo ina heewi ko ɗo daroto ƴeewa kinde men leñol men eɗen jogui lawɓe tawi ina jogui pinal ngal ganduɗa kayen tan jeeyi ngal kayen keerori ɗum
to bange ko fewndata nafta leñol kono bange gaaci ɗi ganduɗa kadi ne pijana ɗum leñol ngol ko wiyete pinal mabɓe ɓe jaltina yimɓe fof ƴeewa tan mbiya ɗum ɗo de ko lawɓe ɓe jeeyi ɗum kono eɗen gandi eɗen jogii ɓe kalɗen nane wiyeteɓe koliyaɓe woni seɓɓe koliyaɓe hanki de ɓe gari ndi e nder leydi meɗen Fouta de ɓe gari nde eɓe gonde dimaɗi ɓe kernateno koye keeri kamɓe ndenanno keeri ɗi saabu ko Samba yooɗa yaadu en ɓe mbiyeteno ko dadatonoɓe ganda ko woni hulde te on saaha gorko cuusɗo no sohla pinal fulɓe wi ɓeɗo wadde poti waɗanede ko hinde potani nattude e nder pulago he tan yoolo e nder hawluɓe walla yoolo e nder subalɓe walla yoolo e nder aynaɓe kono ala kamɓene yoɓe gacce ɓe mbaɗane hinde ɓe keeda banggue mabɓe saabu koɓe gaddi ko no heewi fayida woni worɓe ɓe ganduɗa so ɗo daadi mbaɗɗi dimaɗi foof ɗo jaaɓani foof dimagu ne heewi yaade artiran ɗumen artira leñol ngol ko wiyete koldu soɓe nawama e juudeji ɗi woni sa ƴewtidima juudeji ɗi e Sénégal e nder leydi Fouta Tooro ɓe ɓuuri hotnede koye juudeji ɗi keewi wonde ɗon ko wonno keerol ko kamɓe ndenanno keeri hakkude rewo e worgo gam wadde yoɓe gacce ɗon kamɓene ɓe keedda ɗo ɓe keedi ɗo kono eɗen gandi e mabuɓe so woni suudu paate ɓe joganto en ko gaaci kono mabuɓe woɓɓe kadi ɓe ganduɗa ko sañoɓe e mahoɓe nani ɗon ɓe ganduɗa pulagu ngu joɗɗinirno ɗo nde ɗo hinde ko ha hinde nde heedana en e holtinde men e fewdande en gueɗe ɗe kutorɗen e nder galleji men kono woten jejjit hono yarimayo en ɓe kamɓe ɓe gonanno koye maaje ɗe ɓe gonanno koye caali ɗi wonko woni e nder maaje ɗe ko cohluɗen eɗen guurda kono sen jiiɗino taccude maaje ɗe kadi ko ma jaltaɓe daro waɗat gandal mum e daaɗe mum e peeje muɗum ha mbawen yettade maayo ngo tawa ko jogiɗen e jawdi ko bonata baroɗe bonnata ɗum kono hay enen pittali men bonata saabu jaltaɓe nen ɗon ko joltoɓe eɗen gandi Allah rokki en fartangue saabu neɗɗo nde wiya neɗɗo nde jogui ko juɓɓudi hono waɗata ha laamo hono waɗata ha so laamima ha laamu muɗum yuɓɓa laamu ngu waɗa kandorɗe ganduɗa kañum jogoto laamu leñol men wi jawanɗo wadde yo won hinde heedana ene politique hanki so tawi laamɗo woni candalo o lori yimɓe tampi soɓe jiiɗi libde ɗum ko worɓe jawanɓe e rewɓe jawanɓe ɓe joɗɗintoɓe namno ɗumen holko woni feere nde mbaɗeten ha mbawen libde oɗo laamɗo mo ganduɗa eddani en tan ko lepte nafoore muɗum natti heew wadde nden hinde yonde heddo ɗon kono ganden tan ha joni kamɓene koɓe fulɓe labbo en kaali cuballo kono noon oten jejjid baylo nani ɗon de baylo kam heedino e jamdi ɓaleri e jamdi mboɗeri jamdi ɓaleri ni ko hen kaɓurde ɗe keɓotono silamaji ɗi ko toon gawe ɗe ko toon gonno dengue ɗe ko toon gonno baaɗi ɗine kay ko toon keɓotono kono noon jambe ɗe e jaale ɗe kadi ko toon keɓotono kono noon so debbo dimo yiɗi sinkade yooɗane ko ma baylo yetto jooɗo haaƴa kotone ɗe fewno pegge ɗe waɗa cakkaji ɗi mbaɗe daade ɗe e rewɓe ɓe ñanto e leñol ngol ɗo jiiɗen fof ganden eɗen jogui ngal ɗo cinkal kono noon ganden tigui sakki wonɗo hernode sabu hanki wonno ko cawɗi kuusaji wonno ko sasaji wonno ko cumalleji ɗi cumalleji mbaɗateno ko kosam ɗi cumalleji mbaɗateno ko ndiyam yimɓe jooɓo kono noon woten jejjit cawɗi kuusaji ɗi e wonde ɗum kono noon kaɓirɗe dimaɗe ɗi kadi talitali ɗi no godno toon ko ganduɗa so ndimagu yiyani sakki e so tawi sakke e baylo e labbo ndendani ndimagu ngo ɗum kaɓirɗe muɗum timmatano wadde noon leñol ngol waɗanina en waɗanina en waɗanina en waɗanina en waɗanina en waɗanina en